jam hiire mon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe Dingiral Jamma Belaa yo Allah yurmo musidɗo men Jalli Siafo ɗum kanko e dendagal maaje julɓe. En garti ha hande jokkude ɗo deftere nde gonnoɗen e dow mum, defte mago Hakkunde Dia e Seŋoor Ñaawoore mawɗo Mamadou Dia nde mawɗo men Bacca Bah. eɗen gara ɗo joni e peñgol 4 ñalawma nayaɓo nokku ñaawirde Dakaru ñalawma hoore bir nayi duujal hitandu ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e tati waktuji 10 ha waktuji 13 tawtoraɓe mawɗo Mamadou Dia ñaawareɗo wondiɓe makko nayo ñawdeteɓe makko, avocat ji makko 2, procureur ñaawowo hoorejo ñaawirde nde ñawdiɓe makko 2, député ji 5 wallidiɓe ñawdiɓe ɓe, yimɓe wodɓe hewɓe arɓe tawtorede hunde gendarmaɓe e alkateɓe. ñaawo hoorejo ñaawirde nde omo jooɗi ɗo jooɗorno gila ñaawore nde fuɗɗi, ko noonne omo ɓorni ko heewi ɓornade ko. o yon calminama tedduɗi, on kofnama labɗi. mbeɗa sikki ko hande woni ñalngu nayaɓo ko nde ñaawore fuɗɗi. sikki ala onon fof oɗon gandi wonde ñaawirde nde ko ñaawirde heeride. mi haalino ɗum e fuɗɗode ñaawore nde, kono alay saago mi siftina ɗum bandiraɓe tedduɓe. holko woni ñaawirde heeride? ñaawirde heeride mofti ko magistrat ji 3, ɓen ngoni min gardiɗo e wallidiɓam 2, kamɓe ngoni heddemi banggue ñaamo e nano, procureur goto e député ji 5. ñaawirde wayde ndi noon waɗira tan ko saabu bonande politique. so ɗum fof yawti tuumaɗo walla tuumaɓe ɓe ne jogui hakke e darantoɓe ɗumen ngam yoltude hujjaji mumen. ɓen ngoni ɗiɗo avocat ji 2 hono maître Wadda, maître Batantere. ko wona ɗum ko kadi tuumaɓe ɓe e kuuɓal ina jogui hakke e ƴeftude konngol e dental ngam yeddude tuumaji ɗi e boowal walla laɓɓitinde haalullaji ɗi tawa ko e peewal. eɗo ñaawore nde tolni hande ɗo, tuumaɓe ɓe fof teskete ko mbaɗani hay batte ha tuuma ngo taddita walla wasa taddidde. mbeɗa sikki noon ko kalmi ko laaɓi. yimɓeɓe hay goto haalani hay hunde. ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o deƴƴi o woni e ƴewde yimɓeɓe elle jiilotoɗo jiɗɗo haalde hunde e ko haali ko. yimɓeɓe hay goto e mabɓe haalani hay hunde. ñaawowo hoorejo ñaawirde nde o wi moƴƴi. nden noon mbiɗa sikki eɗen mbawi jokkude haala men hanki ka. gaccirnoɗen koto député tataɓo o. député tataɓo, beele aɗa wawi siftinde yimɓeɓe ko kalnoɗa hanki monsieur Dia ko. député tataɓo o ummi o dari, omo habɓi karawat ha jeeƴugol makko ko caɗele, o dirmi elle miijotoɗo ko jogori haalde. o futtini guite jurminiɗe mawɗo Mamadou Dia e wondiɓe mum elle biyoɓe ko kalatmi ɗo ko fof ala hen ko woodi. heɓɓiro wi eyi ñaawo tedduɗo, a jarama no fewi. min kay jinmi tan ko monsieur Dia haalana en enen e ñaawirde teddude nde hol sababu o yiɗi yaltude e Faraysi. ñaawo hoorejo ñaawirde nde o wi no goruɗa monsieur Dia, beele wonko mbawɗa jabade e ko haali ko. maître Batantere o suuti jungo, o daari ñaawowo. caggal ɗum o daari mawɗo Mamadou Dia e tumdaɓe mum.
ñaawo hoorejo ñaawirde nde o wi métre battantere o wi eyi min mbiɗa sikki tan tuuma ngo somi faami wona yaltude e farayse walla heddade farayse mbiɗa sikki tan monsieur Dia ne jogii hakke timmuɗo e wadde politique mo sikki ɓuri moƴƴude e leydi ndi wona ɗum woni caɗele ɗe kaale caɗele ɗe haa laaɓa. Procureur o suuti junngo o ummii o dari ñaawo hoorejo ñaawirde nde o wi monsieur le procureur o wi eyo ñaawo tedduɗo min de mbiɗa yaadi e ko métere battantere haali ko hunde nde wona ñaawore politique Sénégal faade farayse walla ni faade leyɗele goɗɗe monsieur Dia ina jogii hakke rende intérêt ji leydi mum no farayse jogori hakke rende intérêt ji mum dowlaji fotani jogade sehilaaɓe e jokkondiral mumen dowlaji kay poti jogade tan ko intérêt ji e kuutondiral mumen kala mo anda ɗum juumi e miijoji mum. Métere Wade kankone o suuti junngo omo jooɗino o ummi o dari ñaawo hoorejo ñaawirde nde métere Wade o wi eyi a jarama ñaawo tedduɗo ko gollidiɗam haali ko e ko procureur haali ko wona tan ina nanni kono kadi ina famni ñaawore nde ko ñaawore tuumu yidde libde laamu Sénégal kono noon so ñaawdiɓe cuɓama tawa jangde mumen yahani no feewi ko ɗiɗo haalullaji jomum haala hikka no feewi ko noon ɓuri andude ko député tataɓo haali ko ala ko waɗi ɗum so wona majjere e walde janngude yimɓe ɓe wona yimɓe wonnoɓe e nder salle o jaali ɓe ngoni ƴewde député tataɓo o ummi o dari o hucciti pecce e métere Wade o wullino dande makko fotirno nandi e kirsude seeɗa e yennore métere Wade nde o wi ñaawo haala hen koyi jannoji ngala hakkundam e métere Wade koyi omo jogii hakke e hujjikinade client makko minne mbiɗa jogii hakke e tabitinde tuuma ngo mbiɗa ɗaɓɓi yo hakto ubba ko haaliyam ko. Métere Wade kankone o laawi seeɗa o wi a famɗiri ɗum no feewi mi hakto mi ubba ala aɗa andi ñaawirde nde no diidori no ko an ɓuri hen famɗude gandal hol diplôme bom mo joguiɗa wallahi sinno wonano politique bonɗo e leydi men an hay pantulo moƴƴo a wonatano e laamu ngu saka wonde député ñaawo mawɗo men ko Seŋoor tan tooñi yimɓeɓe e suɓade on ñaawo hoorejo ñaawirde nde o wi jaafoɗon noon mi haalan on ɗum ɗo wona ñaawore jannguɓe eɓe janngani hakkunde men ɗum ɗo wona ñaawore hakkunde Sénégal e farayse e laamuji mumen ɗum ɗo wona hay ñaawore hakkunde Sénégal e leyɗele goɗɗe ɗe kodduɗen ɗum ɗo ne wona ñaawore hakkunde député ji e avocat ji e jangde mumen ɗum ɗo kay ko ñaawore tuumaɓe itinoɓe libde laamu men ete gardinoɗo laamu ngu e wondiɓe mum ɓe ganduɗen ko jagorɗe mawɗe ɓe gonno e jeese men beele ɗum ina woodi walla ala e leydi men ko ɗum de woni namdal ngal hakkunde men. Neɗɗo goto o wulli e dande mawde ha salo waɗi olel o wi ɗum wodani ñaawo tedduɗo ɗum meeɗa wadde hay lawol gotol ñaawo hoorejo ñaawirde nde o haaldi seesa o tuttaki boom ngam ƴewde kalɗo
o wi jaltinamo saalo neɗɗo sandarmaɓe ɗoyimo jaltinimo saalo ñaawo hoorejo ñaawirde nde o wi hol jiɗɗo ɓeydude ɗo hunde e tongol ko adinde jooren jonde nde ha janngo ko alda e paltugol e siftinde on wonde ko janngo jogori wonde ɗo men wattande haala men ko faari e oɗo tuuma mo gonɗen. Député Nayabo o suuri junngo o ummi o dari kankone omo ɓorni costume e cravate o ndaari ñaawo e wallidi mum caggal ɗum o werli gire makko tuumaɗo e tumdaɓe mum o wi ñaawo tedduɗo mi heeɗima ko gollidiɗam haali ko e tuumaɗo e wondiɓe mum mi heeɗima kadi no feewi metere wadda e haala mum kono min mi yaadani e metere wadda e ñeŋoji mum patude e gollidiɗam tataɓo o e haala mum jangde ko gonga ina moƴƴi no feewi e juɓɓude men kono ɓuri moƴƴude ko jogade feere no polduɗen so neɗɗo jangi ala feere ko mere ɗo men eyi ɗum ɗo wonno tan ko hakkunde laaña e haala men min wonko jiɗmi ɓeydude tan e tuuma ngo ɗum woni oɗo monsieur Dia to banggue men hay sernaɓe mawɓe e leydi men ko fewjantuno ɗumen ko so yawtino o haljinantuno ɗumen o sikkata ko kanko ni ɓuri famde diine o sernaɓe men ko ɗum waɗi o serano e yidde jokkodirde e arabeɓe metere wadda o haali o haɗimo jofnude o wi mi jaɓani ko haali ko e jeese men ɗum ɗo ko yidde rendinde monsieur Dia e laabi diine men ñaawo hoorejo ñaawirde nde o wi a jaɓanama metere wadda député tedduɗo waylu haala maka député Nayabo wi eyi a jarama ñaawo tedduɗo joni kay jinmi haalde tan koko fati e juɓɓudi e jangde men monsieur Dia ina fewja nannude école sukaɓe fof leydi men te enen fof eɗen gandi kattande boñ leydi men wawa rondade ko monsieur Dia fewjata ko e sukaɓe men ɗum ɗo ko yantude e wadde internat e dow men eɗen mbiyamo tan ɗum ɗo fof yaawi joni e leydi men monsieur Dia ne hiñi te kala ko ŋeti ko ma taƴa ha bonna ko men gollidiɗamo a haalino hanki walla hecciyanki e haala mum wonde monsieur Dia yiɗi ko jangde nde huftidina yimɓe fof e leydi men kono mi anda to jogori dañande ɗum dañal e peeje mum ɗum fof e waade noon o wiya hoto min ɓeydu jobdele amen beele ɗum ina wona walla ina naata e nder hakkillaji amen neɗɗo goto e nder saalo o wulli e dande mawde seeɗa o wi ene wona de kam ete ina foti wawde nadde e nder hakkillaji mon ñaawo hoorejo ñaawirde nde o wi so ɗimmiti jalta saalo jokku député tataɓo député tedduɗo député Nayabo o wi mi haalani haala remoɓe ɓe e aynaɓe e leydi men o yiɗi ko ɓeeɗo ɓamto ha pawo e dow amen députéji ɗi murɓo e leydi ha muuɗa leydi e leydi men o yiɗi ko ɓiɓɓe miskineɓe ɓe gona jannguɓe no ɓiɓɓe amen ɓiɓɓe députéji ɗi gona majjuɓe ketta caggal no bamɗi men o yiɗi ko riwde farayse en o lomtina riise en ɓe kalfa en o esto ko bonnude capitaliste e moƴƴinde communiste wona faaro men minen noon min jaɓata ɗum hande e leydi men ete min jaɓata ɗum ne janngo wona ɓaawo janngo e laamu amen metere wadda o wi mi jaɓani ko oɗo député haalata ko e miijo mum mate kanko ko président Seŋoor nelimo yo humtan ɗum haaju mum yimɓeɓe
hewɓe maɓɓe njali. Ñaawo hoorejo ñaawirde nde o tappi fulloyel makko e dow taabal ngal o jiimi ngal. O wi keɗoɗe Maître Wade, a jaɓanaama ko kaalɗaa ko. So wonaa tan noon wiide mbele ko président Seŋoor nulimo ko. Ɗum ɗo kam ko haala ngotka ka waawaa jokkeede hannde ɗo. Aywa, en ndowi ɗo hannde haa ɓaawo janngo ɓe haala men. O ummi, wonnooɓe e salle ɓe fof ngummi, kamɓe fof ɓe njalti. Ridoji ɗi telli. Peeñgol 5, ñalawma joyaɓo, nokku ñaawirde Ndakaaru, ñande amde 6 duujal hitaande 1993. Waktuuji 11 haa waktuuji 15. Tawtoraaɓe mawɗo Mamadou Dia ñaawateeɗo, wondiiɓe makko 4 ñaawdeteeɓe ɓe, avocat ji makko 2, ñaawo hoorejo ñaawirde nde, ñaawdiiɓe makko 2, député ji 5 ñaawdiiɓe maɓɓe, yimɓe heewɓe arɓe tawtoreede, hunde e gendarmaaɓe e alkateeɓe. Ñaawo hoorejo ñaawirde nde omo jooɗii ɗo heewno jooɗaade, omo ɓorni kadi ko heewno ɓornaade. Omo huufi kayitaaji makko ɗi o meeɗa hippinde e yeeso yimɓe ɓe. Omo lomdi hakkunde wallidiiɓe makko 2. Gooto e ɓeeɗo fof ne jiimi e joowre kayitaaji. O wi jam weeri mon, on calminaama gooto fof innde mum e yettoode mum. Ko adii fof mbiɗa siftinono wonde so mi juumaani ko hannde woni ñalawma joyaɓo e battano e ñaawoore nde. Ɗum ɗo firti ko hannde tuumɓe ɓe ngeroto tabitinde tuuma maɓɓe ngo, e tuumaaɓe ɓe ngeroto laɓɓinde koye mumen e tuuma ngo. Ko yontere faande kamɓe fof ɓe kujjikinanto koye maɓɓe e ñaawoore nde. Koye nder mayre kadi ñaawoore nde yanata no wooruno. Aywa, hol ñaagiɗo konngol? Député joyaɓo o suuti junngo, o ummi o dari o hucciti becce e tuumaaɗo e wondiiɓe mum. Kanko ne omo ɓorni costume ɓaleejo, omo sakki simis daneejo, omo haɓɓi karawat bulaajo. Ñaawo hoorejo ñaawirde nde o wi aywa a rokkaama konngol député tedduɗo. Député joyaɓo o wi a jaaraama ñaawo tedduɗo. Min de haalam heewataa no feewi, ngati golle ɗe ɓe njinnoo waɗde ɗe fof eɗe puŋŋinii e boowal. Walla so mi welaama mi wiya ko gooto tan fewji ɗeen golle fof e dental, ko on woni bees bonande o hono monsieur Dia e kawral. Ko kanko de hannoo min badde e suudu sarɗiiji men e potal. O haaɗaani tan e hadde min badde mbaru amen e peewal. Alaa, o husni ko sandarmaaɓe heewɓe e dow amen. Ɓe njaggi wone amen, ɓe kadi ɗumen waɗde golle mumen. E aaƴaade wonde emin bonna leydi men. Ɗum fof ko yidde renndinde min e ɓiɓɓe leydi men. Maître Wade o haali ko aldaa hay ñaagaade konngol. O wi ko haalata ko fof alaa heen ko woodi ko faamoto. Ina laaɓi wonde onon dibeteeji ɗi e hakkunde mon jinnoɗon tan ko woodde ko ɓeydi jobdele mon. Député joyaɓo kanko ne o taƴi haala Maître Wade. O wi ɗum ko goonga ngari emin jogii heen laawol, kono ko kanko woni mo alaa laawol e hadde min waɗde laawol. Maître Batantere o haali ko aldaa e ñaagaade konngol. O wi kono kanko ne omo jogii hakke no feewi e dow mon, e wiide yon pat haa mbaɗon baru e parti mon. Ngati ɗum koko nanondirnoɗon gila e cosgol parti mon. Député joyaɓo o wi parti o yaara ko haaju mon,
assemblée yahar kañumne ko haaju mum ko geɗe ɗiɗi poɗɗe serdede e laabi mum gari ko noon loi o wi gila nde fuɗɗotoɗen so wona ɗum en ñaayat laawol ngol lawɗune ɗen metere wadde o haali wondude e moosaali o wi onon kam hoto président men o woni mate wona ko kanko woni président leydi men rutti kadi o woni président parti mon procureur o naari hen ko alda e waynade o wi metere wadde oto naaɗe on domaine mo wona ko ma sa yiɗa toñde jambureɓe e golle mumen député Joyabo o naari hen kankone ko alda e waynade o wi metere wadde mi anda ko keso e gueɗe politique mo foti warude seesa hakkude waɗoɓe politique dawlo o jogui ko mbawkaji tati ɗi ganduɗen hay hen mbawka fotani nadde e mbawka gotka e dowla men ko ɗum woni ko monsieur Dia waɗi e dow amen o addi pelmodiral mawgal hakkude amen ko ɗum waɗi omo foti yobde ɗum ha muusa min jiya ɗum gati jumre to banggue politique yoɓirte ko jungo e jungo ɗo amen ala janggo wona ɓaawo janggo walla ɓawoten metere wadde o wi mbiɗa andi kon nelaɓe tan onon e koye mon yon pewjan monsieur Dia e libdi ɗum neli on tan ko hoorejo leydi ndi e dagueje mum wondude e hoorejo assemblée o e hoore mum procureur o wi metere wadde oto nannu hen ko jeyaka hen so wona ɗum gueɗe ɗe jiiɓoto koye nder hen député Joyabo o wi on jiide kanko e metere wadde e hoore makko o woɗɗodirani no feewi to banggue jiiɗe client makko kamɓe ɗiɗi foof ɓe ligganto ko dowlaji janani e peeje mumen ngam yaltinde farayse e men lomtinde waɗɓe arani en ha tengti sinowaji e aƴade remde maaro ɗo men e nattude jiggoyade maaro caggal leydi men ɗum koko bonnata ha bona faggude men ngati nden commerçant ji nattade somoyade maaro gaddana en ɗum addana laamu ngu wasde million ngaji kewɗi e lempo men metere wadde o wiyan kam mari ka avocat tubakoɓe ɓe e leydi men ngari commerçant ji adduyoɓe maaro ɓe foof ko tubakoɓe no mon mate anda en keeɓi indépendance gila duuɓi tati hande e men député Joyabo o wi ko gonga en keeɓi indépendance e ndaw ko foti kono en cuwa wawande koye men taw no foti foof ñaawo o hoorejo ñaawirde nde o suuti jungo o haali e dande mawde seeɗa yimɓe ɓe e nder salo avocat ji ɗi député ji ɗi kamɓe foof ɓe deƴƴi lawol goto ñaawo o hoorejo ñaawirde nde o wi eyi jaafoɗede kam mi yiɗano tajje haala mon ngati yimɓe ɓe foof ina mbatti hakkillaji e mon waktu o yonti nde dowaten ɗo ha yontere fande ko ñande nasade jeenayi lewru ndu hono duujal gueɗe ɗe ndumato ko balɗe 4 e kawral so waɗi ɗum ñaawore nde yana e peewal kala jeyɗo gonga rokke ko alda e jingol ummi yimɓe foof gummi kamɓe foof ɓe jalti salo ridoji ɗi telli ɗum noon bandiraɓe tedduɓe musidɓe sehilaɓe ko ɗo katten ha ñana wonde so Allah jaaɓi ko ɗo kadi ne peeñgol go gasi ñande wonde ma en gartu
gollal ɗiɗi uddirgol Ñaawoore kami hujjinaali. Allah jaaraama on jaaraama.